Gacheram 690. Ayan odo ka tirian. Hanga wala no go lidi go mi fudal to na mi sukira ga. Je yura anje lido. Tora yimɓe jo a utilisé mumen la famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi jo hebani poftino Ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodani se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wi dole fima ta waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Alhamdulillah. Gorla. Jam. Bay tampere. Ya Allah. To minyamoy. Wonder. Konka ufotan. Nan Usikar do ko to wona. Foto en kadi. Jomen ndaw jippo nata ndar. Kanko wawmade. Ngala ala. Ala profite do joni. So jodi do joni biya tak. Mo joddo ma haaldum min kam moni ko mande kam fe. Mamadou. Nan. Buru jogi belam mo gandanda hoore ma ummido e ma fay koy am belam mo jogi do fuddi ala do haadi de tawno min ka bettudum jam kay Mamadou fitina jewtuddi fof mi wiido mi yani ummim mi meeda sikkude an ada jogi odo haqqille kono non ay ko wite ko tan tiagal munyal fof ko alhamdulillah ko ma musu bubu ko ma metto wela ay dido fitna jawtude min ci kanum ko perdi bingilam na pertan alhamdulillah pertan kam nen nyande ba ma jotto do onoddi mom enen fof o wi o addirani do miñel sababu ndi jetta place ma an o addir dum ko yondindu onon dido golloto don ti dum ko hunde fonde wonde ay yawre mojjani heñaare habbani bocconde min fitinaji di fof
fitinaji ma fof holko adduno ɗum ko sikkunode so miñel ari mo wiyo mo ittuma ɗo no joɗin ɗum ɗon kono alhamdulillah ndeysan wona kanko wona ɗum wonno fandare makko hen an kadi ɗi jaltirɗa ɗo mi sikkano an ma yaltirɗon saabu ñande ceerten nene ay mbiɗa kam wuma bamma andu woni ɗon gonɗa ɗum wala ko mum nafta arande neɗɗo kañum ko neɗɗo tan timmani wallahi te ko manque neɗɗo ko neɗɗo hoɗum tan wawi timmitinde ɗum selligi ɗum eyi ɗum noon min ala mo sakara ala mo wonta e instant goto ganduɗa ala moment faiblesse peut être on instant genre musikam noon musikam ko foti nde miñam safi hande duuɓi mboɗo jooɗi mboɗo faddum ne padirɗon ɗum ndeysan ɗum mbaɗo yidde miñen fof min noon foti yam noon mbamide yiidam par ce que ko ƴiƴamam mboɗo andi donc so foti artude tinde mais musikam noon mais comme que yeehi ha goto mamma kadi mbimo fof jarani par ce que ene wawi wonde ko wasde famoderde wasde yewtidde wallahi ɗum fof ene wawi hewde mais comme que enen ken famille ɗiɗo affaire fof ene wawno wasde wonde nder men wallahi ɗum ko ma joddimi hoorami miijimi ɗum gandum kadi jarani quoi alhamdulillah par ce que famille après tout ko famille haydara wawa changer oɗon affaire wallahi te min hannde sam woni ɗo mboɗo rewa ko muusi mboɗo rewa ɗin affaire uji fof après c'est moi le perdant ko min pertata wallahi e calimi ɗum ɗon te gandum carrément donc meilleure solution e faire moƴƴirde rek ko artude jokkodirde famille mum essaye de kadi famde kadi famille mum ɓuri de ay cousin hande gandanɗa kom keddu ko muusi te alam foyim ɗum sana an anini an comment daña probléme minen ɗum bangi goɗɗo a waɗi tout téléphone ma kalna kam pour lan ha en tout cas de min a betti kam min cikkannom ƴiƴam dogoye men ɗam ko wawi hewde fof ma haalnam min no gurduɗa fof mi andi déjà ko keɓɗa ɗo ko fof mbeɗa andi mais muskam hen tan komi nenno ɗum bangi goɗɗo sekel ma haalnami ɗum on dirait ko sekel ma ɓurɗa ɓattodirde minen han ɗum yooɗa hen te aɗani probléme ma an ko probléme am min ƴetta ɗum waɗa ɗum probléme am te kadi mi daro hen ha ganda an min mi darima hen par ce que ko ɗum tan jogimi ko mbeɗa waɗanma en tout cas de betti kam cousine chéri minen mana foti duuɓi en jindira en foti duuɓi guite men mbatte han nayyi donc min hande mi wawi ƴettude probléme majam ko jogimi ko foof après mbeɗa wi mbeɗa haalanma ɗum foof no wawi wadde noon te an aɗa andi min ko tagui en jindirani a majjani ɗum ko liggey gonni liggey jananɗe gonni an ñande en jindiri aɗa wawno haalantam ko patta ha ummune noddemi téléphone ne haalnami ɗi probléme aji joguiɗa ɗi foof pour lan ok wota ko ummo haalanma bien sûr ummo haalnimi te mbiɗa andi so yeddinomi an tan wona kada haalnami par ce que ɗum ka ɓoyɗo wadimi hen ndeysan ummu noon ko sehil ma ko tahimino probléme maji mo jogimi foof ummo hande ko tafa janggo ko sambo ɓajon ko kum joni heddi ko an eyi ko ɗum rek ay minen min tindintama ko gandanɗa hoore ma aɗa waɗa jangga nimsa hen sa rewi feere mi feere bamma ma wuur ha maaya a tampani aduna ma saabu jinnaɗo wona sera e ɓiɗɗo minen min jiiɗi ko yaya yeeso ɗo bamma yalti ɗo yanata ɗon inchallah sa yi bamma wuuri hay ari itti ko foti ni tottima min jiɗmi kadi so ɓi ari totta ɗum annen kanko o sekane tan makalla mamadou alay saago noon a ñallina a wallina non arande gueɗal goo rek mboɗo yiiɗi paama ɗum an e pappiyam way mboɗo yiiɗi tellement paama ɗum sar hay sinno kam cukalel oɗon daaram toujours so jiran ɗon kam hanki to ladannomi mais il faut partie goto hakkillaji mum jaɓon wiide oɗo de mowni par ce que ko sababu andude mon min mowni papa ƴetti volontaire wiide ne resnam entreprise mum no wooti e donc voilà eyi ɗum noon ko heddi hen ko hankkadi mi wirani rek mbiɗa makko mamin ballodir alhamdulillah min essaye gére entreprise o no jiidirɗon ɗum ni alhamdulillah te kanko tan manque no mamadou a yummo ko darogal ɓiɗɗo ko tagata neɗɗo saɗa yilne cuddiɗo wiye yo ƴeewani yummo moƴƴo nde tawno ko yummo moƴƴo jibinata ɓiɗɗo moƴƴo wonno ɓiɗɗo wayata ko jinnaɓe hoynata aɗa andi ko jinmi
tinno ɗon haa no feewi nangondiron ngandon kala ko min dañi aduna ko onon min dañani inchallah tinno ɗon e liggey o inchallah mbaɗon ɗum haa ɓura ɗo woni ɗo mbason okkude añɓe sagoji mumen na ɓerde maɓɓu won jooɗiɓe no paddade Allah hokku gaña sago mum gañe heɓata sago mum inchallah inchallah on nehi amen to poɗɗon nehde amen on mbaɗe amen poɗɗon wadde amen donc minen tan heddi aussi min mbaɗ kamin poti wadde ko tinnede so sukaɓe mon ngari ka enne continue wona inchallah ala probléme mais gacce darodem kam cukalel nen mi faami Mariam ka jijjidɗo hoore ma an ganduɗa hunde fof ka ɓumnu ay min no ummune wayni min mbeɗa weltema ko anen soko goɗɗo kadi ko noon waɗa noon sikiri mum an ummu ko ɓi yumma a anda ɗum mati kanko tan wawi réglandema mais tant que mbeɗen ɗo joni min ƴetta responsable mi régla ɗum ha woyne mantore ala probléme to waɗi an ko ni tan hay gala sambo ɗum anda ko ɓuuɓti min tan ɗaccirtema wonde min Afrique ɗiɗo min aɗan mi yiɗa ɗum min yiɗa ɗum la ilaha illallah aɗan ɗon probléme o nan ɗon en tout en cas tout cas no haaldinmani ko noon yaade te kadi ko ɗum woodi an nak ñakkude fulla ha ɓurti kadi moƴƴani an ko tagi mbaɗa ni neɗɗo kam mbeɗandi ne ɓooya aɗa charge mais an ha joni ko ni tan sihen neɗɗo fof e fadare Allah min ko ni Allah tagiri kam sa ummaki hen de ganda min kam komi pellidi komi gummiɗi hen te kadi mi salaki hen haydara kono nagui noon jaltinani kam e dewgal am so jari ɗum nak min mbaɗ dewgal jam noon dewgal ko jam Maria Filito Dio Maria Maria Kafundu Kanye Maria Maria Filito Dio Maria ko Allah basari bilallahu taala hasino ko jam goto mami wale pare wala fendo tani waram be ko musa ko yoro waram be rekitation ko Assalamu alaikum. afili Mashallah. min ragata Anga wani manno bijim. Ana joni kon do tan dimon tan. ko ciftorɗo accaɓe ndeysan Seydi wonko waɗan leñol ngol Acca wala kadi machallah. Seydi wele. kala saha jumum yo baɗe mum kaale haade mum mayde tan heddo goto fof ne ɗakkay oto mum gila goywel ngel sticker yo golle mum kaale Eskuker, min huti eskuker. Yo, fini kam maɗa dey. ko mawɗum Mbaɗa bone gallo bone sukaɓe. ko mawɗum Alhamdulillah, muudi neɗɗo woni mawɗo muñat woni muño no feewi wona muño kadi mi haalanmama ko mbaɗɗa kam yeeso sukaɓe yo dokko a yijit holko mbani mi haalano yeeso sukaɓe mbiɗa haalaɗe guidde meɗen furo kam joni a fiyatam man ha bone ɗuufo e ma mbiya kam a fiyat kam ɗo ko ɗiɗi goni ɗo cel amma ɗum mayde fertema in ko gamma min hay sa woni mawnan ko lestamde yeeso sukaɓe ala droit frajim hen anani gimmi wiidem ko so woni mawɗo ma respecté mo woni gorko ko anani wiyeme wala ala udditumuma ko ka seydi aɗa waalde ɓuuri ɗum ɗo wiyem e walla ala mi nani haala ma mi wima kadi he ɓiɓɓe ma joni ɗo aɗa haala ko so wonani ɓe herti Amadou Magni kono miñirade tan bandam yecciɗo gandarani haal par ce que no muusimi trop mi jaɓantama ɗum de mi hokkatama ɗum ga eyyi haal tan mi heeɗo haal aɗa andi deeyo weli koye deedal ɓurata yode so dañama so yiɓ miñam ndiyam meeɗa uppude lawol mum sa yi tew ganda wonko wara wonko maayi min aɗa andi caɗelam ne keewi oɗo galle caɗele kono noon naange yornata ko hollaɗa ɓayri hande mi jooɗima a jooɗima Allah addima ɗo e oɗo galle Amadou juutka e dabɓa debbo mo resi o wona debbo o debbaki o debbani o debbinani
debbaɗo debbinaano wona debbo ɗum ko addi kan ko haɗimo debbude an otoji ɗi fof ɓuri yodde wona oto bombuɗo pono on sofani kitam natnan nuppam natijita za da selai o lango lango holɗo min irma a yiɗim wallah ummudu wallah mi irma wallah ummudu yidde addani mi rani joy placement irma placement tin alors Ah, toujours aussi beau. Est-ce que ici, elle est à la maison? Famille, et tu vas bien? Apparemment, ça va? Tranquille. Ça va, alhamdulillah. Machallah. Ça va, on a bien les ça va, on est là, tranquille. On a une idée. Mais bon, après, Inch'Allah. Allez, merci beaucoup. debbo mo ganduɗa ɓaytan kono fiifonde diwa ɗo hande juuroto jango defani unani fittani lawƴani ƴoogani jogui ko sakkos mum naati koye wuro ne limba potoji e lampaji ay nde ɗo jonde nde joɗɗen ɗo koko garɗa ko nde ɗo jonde jooɗa goto fof ko lahal muɗum yewende goto fof ko leccel mum yewende goto fof yeeɗi ɗum ko téléphone mum min yewende ko ɗemno ittude balɗam ay ngo ɗum ɗo nde ɗo jonde ko sababude ma waɗi nde jooɗa min mi wurani oɗo galle refti hen ko debbo mo jibinani mo jibinta wala hawlo wala goto debbo mo jibinta ko musiba min hande metti gondumi ɗe kala no wala ko waylimi mettu yo musi kala ko waylimi ko ɗum woni ko waylimi nde wondo neɗɗo nde tagata hende ko gueɗe tati ha nayyi o tagira ko hendu ndiyam jaygue e leydi wadde musiba ɗum woni waylo jam ɗi mbaylimi ɗi min aɗa andirano min kadi mi haalam ma o watti hen ko comtotoɗo ko kuɗaɗo Allah mo Allah huuɗi annabijo Allah wi amin kadi o watti hen ko sukuni wonno ko kiitaɗo barɗo yummum wari bamum an hoore ma sa renaki wodan no wayi o no wawi warde ni yayen no merno soni no fiilo soni ɗum la ilaha illallah ɗum no fo wanno an kam mum o jibinat tomi yiɗi somi yiɗi o jibinat o yiɗa o jibinani o yalta hade jungo ɗo mbayranoma o jibinat tan o jibinat yalta aɗa andi majjani ko kalis tan jiɗɗa ko gertoɗe sirtade gertoɗe tan jitta ɗum añaa yew mboɗo joginoɗo hen nani piye koko jane am 50 ujunere dokkanmami ha cirtoyɗa gertoɗe nala min non ala mi yaafimama accumi hokkuma aɗa dari jiɗi miɗa tampinde ala tampinani ɗum ko min itti hakkude mawdiraɗo e miñiraɗo ɓayno ko gumbiɗa wuro jinmi ko gonta goɗɗo mbatta nadde e wuro he aɗa ñama gertokon ma jaha ñamoya garta tan momta wuuro ma ƴew mbiya mik e gotti mi meeɗa ñamde aɗa cingo ɗum mbaɗanini weli o kay o jibina tan ɓawa janggo o jibi ɗum de woni ko jeeyata mboɗo ɓiñamo mboɗo mawɓamo o ƴeftata hande o so ɓawa janggo o jibi so jibinani tan kay laakar laakara ɓadima laakara wona maya juuruɗamo juurmuɗa wala amo juuru mi natti sohludemo ɗo ni joni jimmi tan kono yaltiri galle fof min ko ɗum jinmi kala wona noon wi kam amadou de jam fiyo funtiram caɓantere ujunere haɗi hanko paas e an caɓan joyi ɗini ɓadi walla ka poɗɗa addoyde andi wallahi gonnoɗa miñam bonani wallahi bonani kono min mi yiɗa funti tawini ɓadi joni gadda ɓe heewi puus fiyeɗe ko joni hande kikiɗe keɓanmi
somi heɓiɗi a heɓi ɗum noon minema ha geejo ɓeeɓa so ɓeeɓani korsi ndegen kocce salade ari ɓuri firtude ayi te sa yiɗi saha nde waɗi ɗaat kon seeɗa e wuro he aɗa majjani wiñi mawni ɗi tuubaji kam jogiƴasodembawi gacciren noon tan iɗum wiya eya natti kabare mbiɗi kabare joyi kono neɗɗo tan no waylotako min noon hannde mi dañi plan min mboɗa anndi so wi miñam wari ɗum tan ko o biyete bindaɓe jarabi so Allah jaɓi wode profita ande miɗo wali ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo dole grippaji ɗi rek oɗo saha joni ka ni grippaji to là c'est juste ça mais j'espère que tu tiens le coup quand même ça va alhamdulillah apparemment kadi ñanden ɗo en mi hiccanki voilà mi addini dossier gote à consulte n'est ce pas wallahi mais je pense que totta kam ɗum rek comme ça mais non j'ai déjà géré ça mi waɗi ɗum galle ro e tout wi ko a wonan celluɗo no fewi mbiyami voilà ça déjà fait ɗo et donc après a transféré kam ɗum inchallah taf mais sinon ça va tranquille hollum rematɗo e entreprise o ɗeɗo bal à partir de hannde mbiyami ga non faire un changement voilà en plus que c'est bien miñal ari tu vois waɗi noon haala ndema tubaki hanki kalɗum ɗen ndem wi que comme panoɗa hannde comme ça jindiron et tout tu vois donc miñal ari firti ko il faut qu'on bosse dire bro parce que andi kam vieux o addirani mere peu importe ko vieux o addardam mais o tomin ɗo keɗen jooga ça c'est sûr on travaille dur heddoro eɗen jaw ko mbatten ko rek mais on travaille dur haalama je pense pas ko arande o espionne men quoi non vieux o nelanim donc il faut yimɓe keddoɗo il faut yimɓe mattenta ɗum il faut yimɓe ndento quoi surtout nak an bon en fait ka ko occasion pour minema parce que aɗen parfois eɗen jiɗi wadde outing jaltoe taw eɗen jogui liggey non eɗen pro s'il te plaît aɗen c'est pas juste eɗen jaa eɗen gacci liggey caggal men n'est ce pas mais le fait que kanko elle est là donc si jiɗi yaltude may bawto tem kanko seeɗum entre temps enen jahen mbaɗa affaire mumen c'est ça haydara mais on va être toujours professionnel tu vois aussi je vois ka famande yimɓe haalde ko en tout cas c'est comme ça je vois like genre miñel si elle est là mbaɗani pour espionde yimɓe kadi an sa rentaki bio itan ko entreprise o watta e juuɗe mo par ce que aɗa anndi ɗiɗo temps il fof no mbaɗo ɗon e tout pression ngaji ɗi soit dohoji mo ɗi e tout kadi hawre miñal ari donc wona par hasard en fait min kam noon jiirum ɗum mi anndana ka non c'est ne wawi wonde kadi mais bon selon min e pawo e miñal min discuti hanki ɗum c'est bien tu vois min joddi min jewti kalde affaire ko et puis pawo aussi mbaɗani ko affaire goto rek certes min j'avais ces idées là en fait o waddata miñal ɗo pour ittude min place am et tout tu vois mais après pammi wona ɗum ɗon quoi juste ko addi ɗum ɗo henne parce que pour yimɓe mballodira en plus kadi miñal kadi o tolnimi instant goto il faut elle travaille c'est la pawo fotim addimi entreprise o yo intègre après tout c'est la famille tu vois eɗen ɗo toi aussi tu es là et kanko aussi omon ɗo min on affaire ça me plaît beaucoup ça m'aide surtout donc voilà mbiyam ko rek kanko elle est là c'est notre arrangement pour les deux on est bon problème ko kalami ko yo kalta ko différent mi je parle du travail an kalaro haala yaltude hen ɗiɗon affaire uji eɗen e travail o mec eɗen liggo jamma e ñalawma natinde yon travail jom famanimo quoi non mais min wonmo famanimo concernant an genre eɗo balle en fait holko cuuɗanama ni way oppoal wona pari joni aɗa wawi yaade pour yara naare gurna mom quoi non il faut mi doka comme certain détail ya hakkudema ane boy ya non mi yahani bro foga mbaɗa yaha droit ma ko droit min mbo jogui droit won ɗo je pas min to haydara ɓalaɗo appart transfert kam mboɗo jogui jo ɓuri yarnare gurna mom ok pas de problème donc min mbaɗon bureau to tranquille mbasa jir ko mbiyam ko transfert ala nice tu vois ok à plus mec ok nice ande miɗo wali ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye
beltino kodo kanga soinara waynotako kodo kewdo dole. Mademoiselle Ba. Ça va? Ça va, Ça va bien. Dédi. Vois ce dossier-là. Yang ya oku ido sih. Kada aneh. Kalau tu. Angkam Usman pun. Welcome. Ada wata. Tundi geeji fu mom me do horam de. Lan. Di gage. Ah, n'est-ce pas que 5 maintenant si dossier. Yo anno. Oh. Kamuriam du mawade do. Wala question mo awadi. Gere ko kam ni andi mo. On jiminel ari. Ti alaw addi mo do en sana yifti place mo. Mo ne do no ko ko fijir taaki. Aka mo halma ko deja. Halam ma so tawi ran dum ran heddi mi yalla aran hetta place uji amen ça veut dire ko boy ran en prison parce que min gandi ko min bay jotto ko wa jotto et aussi pourquoi tu penses à ça pourquoi mi jodo Tu anka ma dawta. non min cella Salam. wala jabay Min jaba. En tout cas salam. ah okuru mais sinon à part ça Ça va alhamdulillah. au dossier j'espère que faut dire Alhamdulillah min kam liggi am belen wad ko mam ko belen wad. yo aussi stagiaire ya no do be Alhamdulillah mais problème wulu. Prochaine fois wala mi jotto do be ko ma place ma. Foten hakkide. Parce que dum hatina dum de. amin ma encore Asi won len no ma wad. à propos de oro dossier mo sohli dum on batti ma do to ni ya ka be di dum wala Mi vedrai. Abugai. Ande mi do wali la dende njo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirtiko beltino kodo kanga soinara waynotako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de